kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon e to gonirɗon on mbiyama bisimilla mon o e émission mon yonta hande e nder Pindi TV mbiɗa acca noon sihilam ɓinguel mon bandiragel mon dewel Jarika salmina bandiraɓe kono to Mariama salminama assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama mo foof inde mon e yettode mon on mbiyama kadi ko émission kese mo mbino no mo banno digo ko joni arrivité yonta hande e invité men salma salminama assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe mbiɗa salmina goto fof inde yettode machallah ko minen garon ɗo wonde addane won hande émission mo noon wiiteɗo yonta hande minen kalda noon koye sukaɓe dondu sukaɓe fof min kaldata wona debbo e gorko fof min kalda e muɗum hande inchallah rabbi machallah e hande noon eɗen jogui ɗo invité men mawniragel men gorel sikil men o wiyete ko Joom eɗen gacca mo no salmindire bandiraɓe Joom bisimilla ma. Oui assalamu aleykum bandiraɓe haalpulare noon ɗum salmini moon goto fof indi mum e yettode mum aussi mbeɗa salmin woniraɓam rewɓe tawi ɓe ɗo e plateau moon joɗɗo jonaɗo o quoi. Merci beaucoup vraiment e hande noon woni premier émission men yonta hande gadduɗen ko thème ko gandanɗa ko fate génération sukaɓe rewɓe waɓe kona men ɓe hande leñol pulagol ngol ere yiyatno ko gandanɗa meeɗa yiyede ko surtout ko fate réseaux sociaux hande ere tampini sukaɓe rewɓe hande Joom mbiɗa sukaɓe rewɓe wonɓe réseaux sociaux ɓe mbiɗa yiya hande comportement mo ɓe jogui mo gandanɗa meeɗa wadde en gandano ɗum ɓornade ko gandanɗa ene waɗi sexy ko rabɓiɗi go foof hande so ɓornaki ko waɗi sexy tan sikkata ko hande daretake sikkata surtout onon worɓe on jiyata ɗum on jiɗataɓe holko pamɗa e ɗeɗon gueɗe bon en dañi hen échec mbiɗa wawi wiide noon quoi enen haalpulare en culture uji natɓe réseaux sociaux fof meeɗi hen dañde échec kono enen kam échec men o ɓurti quoi par ce que no natirɗen ni hen bon ken ara tan ñahliɗen hen quoi ɗum waɗi toujours aɗa yiyen ñam fof ken muusma a faami surtout noon jahɓe onon sukaɓe rewɓe vraiment kam jaramen bon onon sukaɓe rewɓe tan mbawi wiide par ce que aɗa andi debbo min saha yimɓe ƴettat gorko fawɗum e dow debbo mais min philosophie am min debbo ƴetten fawɗum dow gorko quoi par ce que hande kala ko daña hande aɗum so yi hande ha wiya yimɓe joni timmi milliard walla nen ɓaɗo milliard par exemple foof e rewɓe ummi quoi kono hande won debbo won foti wayde quoi fami debbo fotani wonde neɗɗo gandanɗa hoorema indi dañde indi tan en jaranma won gueɗe aɗa yaha ha aɗa waɗa won gueɗe pour ya andi walla ya won star quoi mais wona firade konngol ma est ce que kadi a yiyani ko sababu onon worɓe tagui sukaɓe rewɓe ere mbaɗa ɗum bon ɗum kam min toñire ɗum tan par ce que minen kala debbo waɗan kamen kala ko debbo waɗi sababu namen annim siyat quoi par ce que minen bon minen mbawi wiide hay goto min jiiɗa ɗum waɗi Allah wi minen jogui droit jogade rewɓe nayyi
joni an debbo gonɗo e réseau social wat ko belɗa an hoorema tan gonɗa e wantirde par ce que deme ɗon min goppatma quoi min jaa min ƴeewi gandanɗa hoorema min jogui mum kumpu seeɗa mais an kuldirɗo foof ma bon ala komin mbaddadema hanti par ce que min jii foof ma ɗum ɗon quoi kono mbiɗo wawi wiide foof e rewɓe tan wona e worɓe quoi voilà mais mi yirirani noon par ce que hande mbiɗa yiya hande rewɓe hewɓe ere mbiya kam sa yi mbattum ɓornade ko waɗi sexy c'est à cause de faram wonno nden mbiɗa ɓornotno ko timmi mais wi kanko yiiɗi ko mbiɗa ɓorno ko waɗi sexy sinon o acca kam o yaaha e goɗɗo mais min ɓuurmi miijade ko à cause de on si wallahi wallahi so debbo boni hannde ko à cause de onon worɓe bonni debbo par ce que arana debbo mbiyami ko an tan jinmi an ɓurini kam nene may an ɓurini kam babam taw wona gonga o yittuma o yittuma o yittuma ha machallah laamu yiɗi sona an eywa vo jaaha banggue goɗɗo mbiya wallah mi komi jewniɗoma film o par ce que mi komi jiɗɗo yiidem debbo an ko haydara anda omo yidma rek waɗi ko fota wadde filme hoore makko waɗima envoyé ewa mbaɗama chantage e nder ɗum ɗon e nder ko wonma envoyé ko par ce que kanko mo yiɗma neɗɗo so wiɗa gorko o holtama fofof makko wallahi haɗa mone wona cahan par ce que mo yinma ɗo so wiɗimama noon en cas wallan moy ko yiɗi wala wona question aɗa waɗama chantage wonde waɗama envoyé monma naggam naggam wallahi moƴƴani wallahi moƴƴani harama wallahi harama bandam Mauritanie merci mi weltanimama mais affaire o mi sikki ko affaire wonde complicité ay neɗɗo sa andi to gummiɗa a andi a woni hol yon gorko jiɗɗomo o fijirtama gorko jiɗɗomo wattama influencé waɗnam ɗum ɗo pour mi heɓa hen plaisir ɗum ko debbo woni kangaɗo min hay yiddema ko foori non non yidde ala hande ga yidde ala debbo yiɗata wowat gorko ɗon jewta exemple dew gorko so wimo mo yinma an o wattama présenté famille makko somo yaha o wona ko suurdema relation an ko yiɗirma mi jahli yomi ya jahtam est ce que yidde nen ɗon yidde ala ɗon mais Diary je ne suis pas d'accord avec toi wallah parce que hande debbo so yiiɗi tan par ce que hande worɓe ɓe ko funtoɓe worɓe ko funtoɓe hande so gorko debbo so tottima ɓernde ma tan tottima ɓernde mum manda tottima ɓernde mum tan tottima kala ko mbiɗa ɗum kala ko jiɗɗa ko hen yiɗata dogde par ce que yiɗata gacca ɗum ƴewya ɗum goɗɗo min mi sikku ɗum ko à cause de worɓe non an kay instant oɗo ira ƴitti fof a fawimi dow worɓe mais nan oɗo hen haala yiddi quoi a yiido tadi yiidi quoi a faami te neɗɗo avant tout awa aɗa yii hay goto aɗa yiiɗa hay goto yiiɗo hoorema d' abord quoi par ce que e jiɗɗa o jange wawa finde woppuma jange ne wawa finde janfoma bon hoolade neɗɗo walla yidde ɗum ha en puusma film terɗema terɗema bon ɗum ɗon natti wondi mato dewgal kaari won ɗon dewgal hangaɓe oɗo yiddi no wiyeteno bon yiddi bon yiddi alda e hakkille quoi jiɗi mana toon kaldem to e par ce que min mbeɗa hawa debbo kayum tan e hoore mum jogo téléphone mum min haalani filma ɗo mais ƴettuɗo téléphone mum en filme hoore mum waɗɓe ɗum ha paari ɓen ala kaldi mumen même soit ɓe waddi te mbiɗen nene lawol yiɗde wadde ɗum gueɗel gotel tan min ñagotomoɓe so mi jii ha ɓe mbaɗ ɗum e miiji yaye mabɓe quoi so miiji yaye mabɓe ha paari e miijo bam mabɓe mbijo mira mabɓe e mawnira mabɓe quoi e miijoto ɓe ɗon quoi sa paari a miiji ɓe ɗon ha paari noon alam après filma hoore ma quoi par ce que aɗa nar hollir terɗe ma gara tawa famille en suuri famille en woni suturu en jogui ken paniri en panuro an gara bon kullata fof ma quoi e onon filmanteɓe pour holoma mba ko oɗon mbaɗa ɗum imposé rewɓe de mi sikki eyyi par ce que aɗa andi debbo kam so anda hoore mum a waɗa ɗum rewonma tan saaha mbiya ɗum ɓoor film nam ɗo waɗnam ɗum ɗo par ce que debbo oɗon anda hoore mum ɗum ala probléme e woodi rewɓe kam bon ganda koye mumen debbo nandi hoore muɗum non anda hoore mum aɗa watta wiɗom noon debbo hakkille makko ne famɗi ɗum ko allah subahana taala wino debbo foti hokkede sutura aduna par ce que anen woni suuɗami ko ɗiɗi mum tan suuɗ allah ina laaɗu mo hokkuma hoore makko sutura ɗon odoro ɗon sutura fuɗɗi sutural debbo ko debbo woni nene debbo woni miñiraɗo woni yummiraɗo woni mamiraɗo woni taniraɗo ewa holko tagi no mbaɗa min rewɓe nda joni debbo no andirata ɗum ha paara en yani film hoore par ce que ko yiddema ko tolni ɗon e maɗa yidde ha anda ko mbatta wallahi ko yidde ala ko wawi hen mais joom ɗum yidde dañde inde quoi min pour non wona yidde dañde inde par ce que onon worɓe mimi sikku ko gandanɗa a yiiɗa bandiraguel ma dewel wadde
waɗe a yiɗa ɓinguel ma waɗe mi sikko a fotani wadde ɗum baniragel dewel janangel e ɓiɗɗo jananɗo non je ne suis pas d'accord par ce que hande an sa daari miñiragel ma dewel ngel oɗo so yalti gorko goɗɗo ere waɗamo min ko mbaɗa miñiragel gugel a watta ɗum hay debbo goto aɗa mbimam ko nan tan mbimam min biyowo yo wanni on haalta haal mum de baɗɗo mbimo yo waɗnam vidéo jaɓi wadde vidéo min on kalden eyyi par ce que min bon oɗa haalande kañum yidde mum wona haalti eyyi joni neɗɗo haalnimam yidde mum yiiɗi waɗnede an han ma wadde mais on mbaɗa chantage a jogui hakkille chantage mbatton par ce que on mbiyat jomum sa waɗani mi accumama ƴewya mais goppa kam après mais so tawi jomum holto tolne ma yidde mum holto tolne ma wawa accudema alay saago waɗanma ɗum ko onon poti accude imposé mo mbatton sukaɓe rewɓe yo filmu terɗe mumen ere neldu mon avec so jeehi ha woni un beau jour ƴetton mbaɗon publié pour hollum oɗon mbaɗa ɗum chantage yafom seeɗa rek kadi hande halpulareɓe ko mbiyata ko hande aɗa herse wiide ka halpular aɗum ko waɗi hande kal sayi hande yawari hewndi heewi halpular ko enen mbaɗi ɗum ɓe mbima sakke ma no yiiruma noon ɗatirtuma ko enen mbaɗi ɗum koye men mi waɗani blâme hay goto saabu mon foof ko vie muɗum téléphone de Allah no Allah windiri jamma e ñalawma téléphone nde hokki en nde mbaɗen hen ko code kala to neɗɗo yiiɗa nadde a natta wallahi ɗum waɗi onon worɓe mon puus neɗɗo on puusa ɗum hana e nder gakka jiire kadi ɓe jogui gueɗel gotel so pelliti wardema ɓe mbiyatma ko an tan jinmi ko an desemi mi resata debbo goɗɗo ƴetta confiance ma foof tottaɓe ha cikka o kañum tan resatma kal garɗo didda ɗum on yaaha waɗanma trompé yaltirma to gandanɗa fadano ɗum onon worɓe oɗon kawni min dal mbaɗmi considéré gorko biyo fort terɗe ma nelda kam vidéo o no yiɗama somo yiɗimo waɗitamo sutural so woni ko ƴefti hen ko ɗum ɗo exemple o yiɗi ko resdema sikki nden yimɓe sa heeɓi ƴamaɗo a fottata e makko sa soynimo ƴamaɗo mon arade ngallo lawol ngol ɗo an e wiiri sat tellement no mais hande haɗumatam taƴanimi de sa res a resa ƴoƴƴo ndesa joom hakkille quoi amin jogui il faut kalen goo non ala sa jogui hakkille ma wima ya filnam terrema mais onon woɗɓe poti timminde hakkillaji amen kono fatmi haalanma rek fami fattanmi haalanma min wawi mbiɗa yiɗma hapar wima ya filme terɗo ma filma aɗa hollimi mbeɗa yamir holle guiƴiraɓam par force gorko kala kolluɗa ɗuma holle guiƴiraɓa mum eyyi ɗum no maro ko te neɗɗo fof kadi wonmo hooli ay neɗɗo neɗɗo fof wonmo hooli neɗɗo fof wonmo hooli ay sa haalingam ande hunde ma walla filme kam bon min comme korɗa sanam yewtini hande Mauritanie wiyeɗa wiyeɗa sa eta a wiyana ha non sotna wiyanda garay monde a wiyana ha wiyanda weeɗi ha wiyata a wiyata ha est ce que fami jiɗum ko haalande Zain hande duttiri Mauritanie machallah Zain mbimi neɗɗo hande sa tawi en yiɗma so wimama filme nam terɗo ma an guileɗe nden tawta wonde hakkille ma a foti andude oɗo hir wona guille addu ɗum quand même o bandi yagal addu ɗum an jaaha mbiya aɗa yiiɗi par ce que a yaha tawti ame ɗum ɗo hen mais an toñi hoorema te gorko ko haalama kala ko debbo holli gorko on en jogui sehil mum ganduɗa hoorema sundirta e mum haydara ma neɗɗo ɗum vidéo walla ya joodo e mum hollir vidéo quoi onon mara onon worɓe mbatta lomotif holɗumen non andu lomotif gorko ala probléme quoi min pour min lomotif gorko musa en gorko aɗen yayrat par ce que onon joni koye yaaɓe ha ganduɗa hoorema on elle on natti on kon majjuɓe on machallah jeene hat aɗa wat toon majjuɗon par ce que yaay peesat ko mi sigi tan yonto joni o ayray weli machallah yonto joni o elle anda ɗum quoi amin ko jaay mi sosa heege ɗum on noon est ce que famji ɗum ko haalande yaay peesat ko ono génération mon anda yaay valeur yaay quoi yaay peesat ko e aduna hande o quoi par ce que an hande sa aɗa ɗamni woni jangge jaam yaay a jogui ani jogoya jangga ɓiɓɓe ma famille ma mais andi tuka woto wel ha ƴetta téléphone mais ko noon bonni sukaɓe rewɓe hande a yiya a tawat cukalel toksel gonɗo e less koyɗe yummum erene hano foti nikirede ni garon bonno ɗum kollira ɗum aɗa yiiɗi ɗum mbiya ko an tan jinmi ko an jinmi resde kolla ɗum yidde commencement o jahon goniron noon ha moma goto mbiya ɗum a min de jinmi ko hande jalton punta ɗum mbiyamo eɗen mbawi fuɗɗade mbaɗen haydara wonta par ce que ko an tan desemi
hay somo waɗima dévier so ko ande semi watta probléme to a funta ɗum a yiiɗa ɗum yidema tolnayde onon bonni sukaɓe rewɓe kalden gonga so debbo bonni gorko bonni debbo bien sûr so gorko sanji kadi ko debbo sanji gorko debbo tagma kala debbo kono debbo wawi waade aduna o ko à cause de gorko sa yi tan gueɗal jinnaɗo wallahi gorko ko bamma tan tagawi gorko ne moƴƴi mais sa mejima aussi ko bamma waɗi yumma ko a wiyatama moƴƴi lim ay ko onon gonno ko ɗo e haali bon min en hawimi sax quoi par ce que onon min ƴettuɗo téléphone mum filme hoore mum min waɗanimi considéré joom hakkille quoi ɗalde walla ka no ɗon mi waɗani ɗon d' accord ay filma ɗo en wat boni on koko filma ɗo enen fof go fof ene ñaagui Allah en ñaago Allah aussi suturu quoi a faami go fof ma wat saaha ka yiɗa en haale jangde walla ke filma ɗo kono on min watta ɗum blâmé quoi mais ƴettuɗo téléphone mum en filme hoore mum en yiya en neldi ɗum worɓe mbi awne ƴuuƴ on ma ƴettu ɗum desade an mi ma debbo film oɗo mum tottemi après min rutom resma mais ko tagui yo a proposé film hoore ma par ce que woy ɗum waɗi an mbaɗa proposé film hoore ma tan ƴetta pare anda Allah waɗi Allah yiɗi suturo so wellama jamma wonta ñalawma ko mawɗa hen wallahi andi ɗo suudu fonde suurat hoore mum de wona ɗum sax wona ɗum ɗon sax jimmi hande ni hande rewɓe onon worɓe kala ko rewɓe mbaɗi ne weeli on saabu hande darton hande abonné ji ɗi ƴeew min mbiɗami TikTok guilde 1960 ha hande mi heɓani 10 000 abonné par ce que onon rew jiiɗi abonné Fayol Ba ƴeew Fayol Ba ko ɓuuri wadde yiw machallah TikTok nde wiyete TikTok nde Fayol Ba tagui wiyede TikTok haalpulareɓe kono ayi hande abonné mo sexy tan ɓe cohli kamɓe daari waɗa paccal kono ni ko melfota mi waɗata melfota mbaɗami hay goto darta kam wallahi min tora mbiɗa yaaɓe darta kam mbiɗa wayi aɗan gorkam gorko ɗum tan sa wiyama hande minen hande génération am surtout célibataire uji ganduɗa hoorema ngala to mbaari ala jiiɗe debbo sona yiide terɗe mum wadde gasi onon ne pour dañon abonné ji il faut goɗon holdir terɗe mon onon koldirton ko fof wona gonga ay vidéo ɗi haydara hen wona gonga mi ɗum musimi joom ko ɗum kalminani ko à cause de onon tagui sukaɓe rewɓe waɗi par ce que a haali ɗum e nder konngol ma a wattani en haqqille par ce que onon jiɗɗon e rewɓe ko yiide terɗe mumen ɗum tagui rewɓe ɓe jeehi ha cikki hankkadi ko ɗum woni aduna soɓe gudditi réseaux sociaux mo mbawi wonde foof il faut ɓe jaltin terɗe mabɓe pour ɓe mbawa yiidede ko à cause de onon non worɓe moƴƴuɓe wona ɗum yiiɗirade debbo aɗa debbo hoɗo yaltin hoore mum tan pour yiiɗede aɗa andi a foti yaltinde hoore ma pour kawra e gorko moƴƴo kollira comportement moƴƴo après gorko moƴƴo yiyatma joni hay hangaɓe hay gorko bandi hoore mum c'est reste wiyata debbo moƴƴo aɗa waɗa ɗum par ce que yiiɗa sibnade ɓiɓɓe mum debbo woya quoi jafno kam ha ka jawab tan en film e hoore mum en foto hoore mum tan en nelti yimɓe aɗa won hay goto yiɗa ɗum somi faami somi so waɗi comprendre haalama onon worɓe onon jiiɗima pijoro ɗon kono jiiɗa resde pijo voilà ok e ɗon waɗi ko d' accord e mo ay ɗon onon jiiɗima jiiɗa wadde gacceɓe kamɓe pewne ɓe peewa awa yinade wone lawol bonɗo mo feewani an gorko gara pewnama haw feewa wallahi ha wayno jiɗɗa wayi fof wayno pourquoi pas pourquoi pas vous non aɗa wonko ɗo e debbo a wawa ɗum wiide non kala yiɗa on debbo kala yiɗa sa yi debbo a fewnanmo par ce que neɗɗo fof ne jogui défaut e makko gorko changé debbo kadi changé gorko pourquoi pas minen rewɓe somi desi gorko mandanɗa hoorema moy lolo fewani min change makko bon ta ko wutte moƴƴo min mbaɗɗamo wutte moƴƴo a ɓora wutte moƴƴo aɗa yaha yimɓe aɗa waɗa sammere yimɓe aɗa moƴƴi fof mbaɗa après un jour viendra a changé a feewi à cause de min debbo changement waɗa ewa pourquoi pas ne worɓe change ta debbo mbiya ittani majjani fewani tawi gorko joni bandiyagal addu changer wallahi wala onon jiiɗi bonnude rewɓe mais on jiiɗa resde debbo bonɗo pourquoi ça par ce que ɗon noon puɗɗon wadde onon ɗon puɗɗon wadde base o puɗɗon wadde base o minen kat mino hannde somi jogimi comportement moƴƴo walla waɗi ko fewani jangge jamma mi yiɗi dañde gorko moƴƴo mi ronka dañde wadde onon mi sikku hannde son tawi bandiraguel mon dawel ere woni e lawol mo gandanɗa fewani poɗɗon ko oncude ɗum wona ɓeydade bonnude ɗum jangge jaam berlo ɗon ɗum jahonde son goɗɗo par ce que so miñe waɗama ɗum weltama mais attends miñiragel ma mbiɗa miñ aɗa hoɗo miñ ma on jiɗɗa yumme ba ko ɗon mbimami ya ƴettu exemple par ce que an so tawi miñi mo jiɗɗa yumme ba woɗama ɗum a jaɓata welata joni noon mi arti o banggue ma parani joni mais jingganta on debbo mi haalon waɗan exemple mi haalan noon rek debbo hande ko jigui gorko jigani debbo ɓe mbima ko bagui danejo ko tasnimo no weeɓi hande gorko joni joni wawi bettudemo ɗo e debbo yejjirama ay debbo kalno betta ɗo ha duuɓi temedere haw dañi jaari ko
on tasi iwata sa dañi ɓiɗɗo debbo surtout min mbiyami so debbo sa dañi ɓiɗɗo debbo on woni idol on ko an o ɓiɗɗo debbo ko an woni idol makko sa waɗi ko moƴƴi ko hen rewata sa waɗi ko boni ko hen waɗa so Allah waɗimo noon yo Allah walle tan wona correct ay so jabini ɓiɗɗo debbo waɗi essuyé holko wiyete yummo ko ni wano ɓiɗɗo gorko holko wiyete hay ɓiɗɗo gorko joni wiyete ko yummo wira baba wiyete ko yummiraɗo to pirno ko baba makko ɗum noon enen rewɓe neɗɗo oto wat oto aduna jaye ha mbaɗa ka forani wadde tajani aɗen gueɗel gotel ɗum jimmi haalde tajani aɗa waɗi gueɗel gotel yimɓe en kalɗum mais wona gonga aɗen ɗo heedi enen ko tardini men maslaha kewɗo quoi aɗen ɗo haalama gueɗel gotel yayma en moƴƴi bama moƴƴi an gara bona aɗa wala wiyata kewel du tëb doom ji ñëw bët doom day bët ba sarax kay ba dugg ci biir ɗum ko gonga ma yiɓi dama yulani joni noon gueɗel gotel kalima ay net ma yiɓi dama yulani ay net net kayum ne hat hoore mum net hat ma ƴewde baba ma o yaay ma sax an ƴeew hoore ma d' abord jan ka gonu yo bab walla ka gonu yo nene a faami mbaɗa feere mbaɗa e hoore ma jikkuji gandanɗa hoore ma mbaɗa e hoore ma valeur quoi net il faut mbaɗa valoriser hoore ma il faut jiiɗa hoore ma il faut kalko moƴƴi jiiɗa mbaɗa ɗum yéene hoore ma kalko boni mbaɗa feere no woɗɗiri ma quoi a faami joni a wawa wonde debbo gona e réseau social aɗa wata belɗa mbiya yannan en ko welma kalen gonga quand même awa wonde ɗo aɗa waɗa ko belaɗa est ce que onon ceetaneɗo onon ɓe worɓe onon jeeyata onon jeeyata commentaire yumon machallah jafɗen waɗa hoɓe goni nafgueji nafgueji goni neɗɗo watta vidéo o wat gaɗa ɓol gara gona wat encouragé non coura non ala probléme ka jumɗo ko ɗum weli on jiyan sat ɗo kalko neɗɗo waɗi kañum tawi no erreur bele bele aduna wawi ha won gorko won debbo ayi waɗa Allah mofta ɗum to e ayi way woɗɗude kala jaltin ɗum beleɗe mum jaltita ɗum wona question rek no ko a juumani hakkillaji mon onon tournata hakkille makko kadi wona ɗum ni ole ɓe kalama gon ɓe kalanta debbo gonga de worɓe ne waɗi hannde comme tiktok o hannde en waɗi debbo waɗi erreur surtout ole ɓe kalnamo ni mais jomum aran ko kulata wadde hannde jaarini huuli wadde vidéo wiye kaari ande ko mbaɗɗa o saabu somi waɗi mami ƴette mi yiiɗa te mi yiiɗa ƴettide nena mbiɗa waɗi respecté wajuram min nena mi yiiɗa neɗɗo ƴettode waɗi mi yiiɗa ƴettade hay goto hay ƴettode mi tori mi rewata ɗum noon aɗa yiya ɗum ɓerde ma ne muusa pourquoi hannde en dokkata favoriser wonɓe correcte ɓe régluɓe ɓe mbima hannde no min ɓe neɗɗo mbawi yiide mi dani oto heɗo ko ɓornu walla ko ɓornimi ko oto ndar ɗum yo ƴeew ko kalami ko min hay somi waɗani ɗum utilisé ma kanko ko keɗotoɗo mo wanmo sens e mo kono hannde onon worɓe dal min hesa mi yiiɗi jingono mais jaari mi taƴani konngol ma hannde sa yi mbimi waɗani d' accord e worɓe par ce que a yiyat hannde baɗi no jaari ni ɓorno hade waɗi sexy nanne tiktok mum jiya worɓe tan jiita machallah pourquoi oɗon mbaɗa jomum encouragé te oɗon gandi ko waɗata ko moƴƴani pourquoi on mbawa windude commentaire mbiya min de sinno ko sagam a ɓornota ko ɗum a watta ɗum mais onon to debbo wawi yaltirto ɓuuri wadde sexy foof ko ɗon mbiyata machallah pourquoi ça kalimam ko nane aɗa andi gorko aɗa andi no wiyete no goddol wiyetede so ɗum ni wona yorat kos il faut yar ndiyam pour lepp quoi wona joni yitere gorko saha yorat kos saha fo yiɗat ko leppin ɗum quoi woni ɗo gonani gongo il faut jaɓa ko mbimami ko o gonani gongo wadde bandiji goni men haal wiyani worɓe foof noon mais est ce que wona hen jeeyeɗa par ce que comme tune hande en tolni salam mais ata mais aɗen handi worɓe em jiiɗi yiidi em jiiɗi yiide baɗɗo paccal wayi paccal quoi mbaɗa affaire o ha voilà sukaɓe hande ɗum so mbiɗima mbi o debbo ne leppi koy joni an debbo yiddema dañde buzz walla daña abonné ji walla daña siilawa heew ta ala fof ko nafatma taha ƴetta indu ma aɗa hollir sawa kalten ko ɗum ɗon e aran ko tagui ɗum sababu abonné walla ay fansu affaire aran ko tagui ɗum haaɓe gandi joni baɗa ɗum foof ko on waɗa heɓɓurat wadde hokkede favorisé e jaarimi taƴani konngol ma wonno minute aji mo kokkeɗen heddi hen ko 5 minutes ɓoyata joni gasa min mbaɗami blâme tan ko sukaɓe rewɓe mo gandanɗa kamɓe eɓe pilma hoore mabɓe sans autant que ɓe hay goto wiyaɓe filmu nelda kam eɓe pilma ɓe mofta e téléphone aji mabɓe walla kamɓe ɓe mbaɗa ɗum e plein gré mabɓe ɓe pilma ɓe nelda faruji mabɓe walla pour darde wonen gueɗe ɗum enen leñol pulago e jeeya ɗum e gandiraka ɗum enen gandirɗen ko rew correct ko ɗum gandirɗen e meeɗa andirede ko ƴettuɗen joni ko sinno ko sagam
onon baniraɓe rewɓe ɓe gaccon ko mbatton ko par ce que enen fof ken génération goto ko mbatten ko jigani men en ganda ɗum en tawrani ɗum yumma en tawrani ɗum baaba ɗum moƴƴani ndawani leñol men kadi yesso mbeɗa ñaaguimon no feewi gaccon yaafuyo tawi tan woodi komin kaali ɗo en ko gandanɗa fewani gandon ko minen on paama tan min gacca joom salmina bandiraɓe e jaari e salma murtani men e murtani e o après yimɓe gudda inchallah eyyi min kam ɗum uddirem ɗo het jafɗon kam noon heewani quoi rewɓe yo pertigir mumen quoi ndaar e ganda keɓe magasin uji quoi a faami debbo kañum jibnat kañum nehat a faami jangge jaam joguiɗa ko daraja foof nenema so woyani no foti ni wayde gacce pour an quoi a faami fof ko nene quoi a faami joni kala ko noon mbaɗatan erde nde hakkillaji seeɗa quoi mbaso rewde welam ay ɗo aduna tan te ko gasat ti watte ko ɗo hete affaire damier woni ɗo hete gofo wonake juude par ce que hollirte o hande réseaux sociaux feccere hen wona gonga c'est faux onon hande mon wadde sinap il faut mbaɗon poudre peyon ɗon jahan lugoyo ɗon gré face walla woto mbaɗɗon ha yoot a faami gara onon mbaɗ jommal ay worɓe sayeɓe quoi worɓe gandanɗa hoorema kañum woni réseaux sociaux non wonen waɗoɓe naturel oɗo réseaux sociaux tan ɗum ɗon wonen mbaɗoɓe naturel sans maquillage sans filtre jiɗum tan dal yo yimɓe pertodir mumen ndar no feewi quoi par ce que hande sa bonniram sa bonni hoorema an tan pertat jangga aɗa wawi kewde hande ayi joni bonno hoorema par rutto en kew bon temps dabɓo wonat après jangge jaam moy lolo nden ɗon quoi salminama bandiraɗo gorka weltanama min gulni ɗo ɓanduma no feewi kadi wona yimɓe foof nandi worɓe foof bonani kadi rewɓe foof bonani émission men yonta hande noon e numéro goɗɗo e invité ji wonɓe ɗi ngala hay nokku hamin garde min goppani mawɗo min goppani cukalel kala jiiɗo hoore mum min gudditi dama ɗe foof ɗo woni Pindi TV min calmini Baba Abou woni gardiɗo télé ɗe e neɗɗo joom télé o woni Dawdo Moussa Dia cewɗo mo cewguel mo heeɗi sewnani on woni leader amen mi salmini kadi mamama Oumou Baylas o woni idolam min ko mbimi ko on woni idolam woni debbo bawɗo gorko min mbimi koye koyngal ma tan ndewa mi si sow pulo jeeri mi salmini foof noon murtannaɓe hamin garay moon hay onon oɗon nder min goppani hay goto kala bawɗo yebde yonta hande e aduna he min mbaɗɗu tan min mbawi waddema invité min mbaɗat invité gara ɗo inchallah min calminama merci salma eywa assalamu aleykum bandiraɓe ko gueɗel goto ñimi haalande bandam rewɓe ɓe batte hakkillaji e koye meɗen neɗɗo ala sona hoore mum debbo jibinta waliw hande waliw jibinaga hande à cause de oɗo réseaux sociaux debbo andu hoorema ganda woni holion ganda ka machallah ka debbo a jibina ali waliw ka woni nene debbo woni ali janna wallahi personne guite men daren aduna no feewi personne guite meɗen de gandine ngala sona koye makko debbo ala sona hoore makko wallahi dimag ma taw woni debbo makko gorko so andama so yiyama o andama o andama omo safta pour ma anduma ana respecte hoorema nanga ha tiiɗa keppo ha tiiɗa mon woddi no woɗɗi no woddi wallahi ne woddi keppo ha tiiɗa mofta inchallah wa rabbi moƴƴo pattamlamo ara jettuma ma debbo e nder galle inchallah wallahi wona machallah jikkodiran sibi allah al azim nawdiren koye meɗen debbo waji debbo hono ma yo change no wayni debbo waji hono ma debbo ma yo change no wayni par ce que aduna haydara wonani ɗo kala mbadda inchallah a weejat heɓa toob andu hoore makko wallahi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh merci beaucoup min calmini mawɗo gallo Baba Abou Samba Diop min calmini mawɗo gallo kadi wonno mawɓe galle ɓe ko ɗiɗo Dawdo Moussa Dia mi salmini joom gallam Kisma Sy mi salmini kadi caméra banuji wonɓe ɗo ɓe somin jooɗi tan ko kamɓe par ce que kamɓe ñantata min calminiɓe no fewi kadi surtout mbiɗa salmina Wourossogui par ce que mi wonta e plateau hami ummoto mi salminaniɓe somi yettima to jettima ɗo à cause de kamɓe mi salmini kadi yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon e togonirɗon foof on jarama émission mon yonta hande min kokkanno moon ha prochaine fois inchallah merci beaucoup